lemon jamhiire mon bandirabe yebobe aya habrite le muten wumi der leydi haye ciagal leydi min calmini on ko arde fo min jetti Allah timmale dow timmal timmudo timmindo kalko timmi tabirdo tabirin kalko tabir mo tata sak tak en julen nar mako burdo burnaade windere mo kala buri bulde ray burande mudum en jetti en jaari jinnaabe wonbe sababu wodede men den en diame jeengol ngule bubul ha jettiden to jettiden do non kan jettirten halifa men to bangi diine aada e dawrugol to piribe gurnam rendo e yelitare meden hande non en gari wadde ndedo yewtere no keden wadde kala jammaaji so tawi ko baylodiral e gostodiral hakkunde kadi dembe terde dembe gendiji taw ko wolof e sonike pular hande non ko demgal men pular yonta ngam wadde ndedo yewtere taw ko fewte bangi diine eden gandi gonden ko e lewru teddunu lewru yulmende lewru bural e bamtaaye wonande dendangal julbe kala naftortobe bural gongal ndendo lewru e der dum ma en bismodo ko dum teddul bo ganduda bado golle patam lamije en rendo goto fete bangi din kat choftandu dum bado en hunde hande tigi ganduda hore ma so tawi o yalti e ayawo go yimi hewbe jimu ma keftin tigi ganda ko on woni ko dum en woni Mohamed Saydou Ba lolirdo Sirajuddin mo ganduda hore ma kango ni almami juma tun suwelim kadi kanko woni horejo fedde witende fedde janginobe alquran e wonde almame futankobe wonbe do e der lamor go leydi Mauritani kono yajanta en hade men nade e der bundi bundi yewtande en dokkar kodo men o kongol o waawa salminde e juraade bandira musibe teddum yebo ay habritel mutum be der leydi ay ciagalid Mohamedou Saydou Ba bismillah charina bandira biye bien kombe bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim musibe bandirabe sehilabe mi salmini on mi juurima on e lewru korko ndu e jamma o hande inchallah kadi no musiddo o haldirni sikka ala bismillah inchallah ma en mbaw yewtande yimbeɓe hande hasabe ɗo tolno men tolni ɗo so Allah jaɓi haɓe mbawa naftorade eɗen ñaagui Allah kadi teddude towɗo e lewru korko ndu yo Allah rokku en naftorade ko haalate ko ko kadi e hutorade ɗum inchallahu taala ɗum noon bisimilla ma musidɗo inchallah rabbi Seydi Ba a jarama e nder ndiɗo gardidi pattam lamiri ko adi ɗo foof gonɗen koye lewru witen ɗo lewru korka lewru korka noon wonko andira won sifaji kewɗi gonɗi hen ko adi ko foof alluwal gadnal ngal lewru korka kam andira tan ko hoorde no inde nde e hoore mum wirani kono noon beele ko lewru ndu tan hoorete walla e caggal lewru ndu kadi ina hoore eyyi alhamdulillahi rabbil alamin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri namdal ngal namdal ngal sikka ala lewru korka ko adi foof yo neɗɗo andu holko woni lewru korka taw lewru korka so tawi lewru korka darima ko lewru ndu no gandanɗa hoorema ko nduɗo ko lewru teddungal ko lewru alquran saabu jomiraɗo subhanahu wa taala o wiya chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatun min alhuda wal furqan ɗo so tawi neɗɗo andi ɗo ene foti andude lewru korka ndu ummi ko e jomiraɗo subhanahu wa taala faade e tagorde kadi ko ruknun min arkanil islam al khamse ko dosgal ngal gandanɗa hoorema e dosɗe l'islam dariɗe dow l'islam dosɗe l'islam nayyi e joyiɗe ko dosgal hen gotal ko korka korka ko hen jeeya saabu so mbi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah wa iqamu salati wa ita zakat wa sawmu ramadan kañum woni rukno nayab toon to banggue calɗe l'islam ɗum noon ko hunde farilla mo gandanɗa hoorema mo Allah farle yimɓe yo koor lewru ndu so tawi noon lewru korka darima moni foof ina foti heblade saabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene jeeya e jikkuji mum senne so lewru korka darima umma aicha o wi so lewru korka darinoma nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam way kono neɗɗo paaɗo e wolde mawde walla heblade hunde mawde ene faya makko omo faya muɗum o heblanta ɗum keblugol tiɗgol no fewi omo softana ɗum eɗen gandi kadi lewru korka jogui ko pecce pecce lewru korka ndu noon alay saago ma ganda hol pecce lewru korka lewru korka feccaka pecce tati pecce ɗe ko niɗe cifori ashra al ula ɓe mbi chahru ramadan sappo gadana sappo hakkude sappo battidiɗo o wolehu magfiratu wa ausatuhu rahmatu wa akhiruhu etqu minan nar sappo gadano ko yurmede allah ɗum waɗi yurmede allah jurum nderu allah wonata henete sappo ɗimmo o ko yaafede bakka tuuji sappo tataɓo ko rimɗinede e jeygol ɗum woni lewru korka ɗum ne kadi wawa dañade sona e lewru korka ko ɗum woni korka korka noon heddi ko ha yesso inchallah ma en natoy e tafsiraji goɗɗiɗi sifaji gonɗiɗi ko wonno kadi pour seeɗa tan garta e namdal ngal mbimi beele caggal lewru ndu ene hoore walla ala so tawi nduɗo lewru yawti tan kadi korka allah jarama jam no wodi ko wiyete chowwal sitte chowwal
نلاد الله صلى الله عليه وسلم أمي ستبين هوري لور كور وأتبعه ستة من شوال كأنما صام الدهر كله ستة شوال ونبل جيكم تقل لور كور سلور كور كنو ساهوري هالور كور كنو ماي نيد جولد تقل مو بيت شوال دون ديان بل جيكم ساهوري لواي كنا هوري أدن دوب ما فوف كنغورنا دا أهوري والله هيتان دي فو أهوري دون ون ستة شوال كادي وانا لتن لور كور كنو والله ستة شوال وارتي ألا neddo no wadi ede ji ni nafilaaji no wadi yimbe nafloob tan eno koor nyar altine koor alkhamis koor aljuma e der lewru no wadi hen eno koor e der yonterfu balde tati eno wadi hen eno koor e der lewru balde tati no wadi hen no koor e der hitaane de no wodi ton nokkuji de gandanda horema ko yimbe ene dabbaande koorata dum sabu ko wayna haara joni yimbe no koor dum yimbe no mbada hen kadi nafilaaji koor ko huude moddere sabu ne arka fittaandu helat ko itta ko tuuyoji kadi ina beede cellal ne machallah eh no kalda dum ni tawde non do lewru jippina koy burdo winder woni nelaado muhammad sallallahu alaihi wasallam ko adiko fuf kanko jomira nelaado holno wurdanno e ndudo lewru so tawi do ari hol jikkuji di jikkino kanko nelaado so tawi ndudo lewru darim a hal non do seedo ko fuddiri no so tawi lewru darim way kon paado e walde e ko nandi hen barakallahu jikkuji sifarno kanko nelaado ya allah wada ma barki sikki ala e de gandi nelaado allah sallallahu alaihi wasallam ko kanko woni qudwa men woni qudwa ko kanko woni nyemtinorgal meden nelaado allah sallallahu alaihi wasallam sa tawino lewru korka darim o wi kanko nelaado allah sallallahu alaihi wasallam hadith sa lewru korka darinom jibril alaihi salam jippotona yam jango fu jamu fuf amin jangide qur'an ne jangidam be deftoy mu qur'an firti kanko lewru ndu o jangata hen kal qur'an o be teddini hen jangugol al qur'an o be teddini jangol o ha tinti non e lewru kor nyed fuf ko jango qur'an qur'an o non o naflat dum o juldu dum jamu ha wet o wi se lewru kor ka darinum be darato no min nelaad allah sallallahu alaihi wasallam ha koydam buuta darnde taw ko mi juulow nafilaaji jiida e ko jangata alquran dum non enen e ko e meden potden ko jikkaade jikku nelaad allah sallallahu alaihi wasallam o ummu aisha namno non hol jikku nelaad allah so o khulqul quran jikku makko ko alquran ha tinti non en gandi kadi ndudo lewru kor buri mojjude hen fof ko jangude alquran teddinen jangude hen alquran de wonno ne laad allah sallallahu alaihi wasallam tawi jikkuma ko kanko ko alquran sen jeewi e der quran o se en teddini jangude alquran ma en jiitu hen jikkuji di gandanda horema de neddo foti jikkaade e lewrundu sifo mo neddo foti waade en foti waade ko non ne laad allah sallallahu alaihi wasallam wonirno ko jangow alquran juulow dewow allah jokkow en dab gede kewde nanton di gandanda horema kala kadi ke nelaad allah sallallahu alaihi wasallam gollanno o buri teddinde dum fof o buri mojjinde fof ko lewru kor o buri kadi wawde gollude ko mojji ko e lewru kor o buri kadi softude gollude ko mojji ko e lewru kor dum ko e jikkuji nelaad allah sallallahu alaihi wasallam se mbiyama non jikkuji nelaad allah firti ko jikkuji men enen julbe be podde jikkaade saba nelaad allah sallallahu alaihi wasallam kanko ko gollanno ko fofof ko ni ummu aisha bi an allah yafimam hafrenim baktuji ma an ka darta o kuna abde shakuram be yidi wonde maccuda mantow joomu machallah dum wadi non neddo ne yo nyemtin enen kam en kebaani hafrenet baktuji mbiyaka en cietnaako kono dum wadi non din don baktuji enen ne baden ada ko mbiyat ko sabiqu ila maghfiratum rabbikum wala falyatanafasul mutanafisun dum do fo allah na haldu dum don ko waddude ada e mojjere allah ne gannanda horema Allah neni suumi dum e der lewru korke e sappa gadan o ene fuf mbadden hen ada dum buri mojjude jikkune laa Allah sallallahu alaihi wasallam ko daranaade lewru korko ndu juulde hen e sakkaade hen e wadde hen gedde mojji ko dum don woni ko nelaa Allah sallallahu alaihi wasallam gollano e jangude alquran machallah cagal ne ganduden sifaji e gonka nelaado hewno zarrade e der ndudo lewru so tawi lewru korko ndu darima gila e fuddon may ha gasede may hande non so tawi eden bi neddo koro hol jikku kanyum no fori jikkaade hol sifa mo fori sifaade ender lewru ndu taw wana tan wiide nyaamani yaraani gede baani non alhamdulillah rabbil alamin ko kala ko gonga jikku neddo koro foti ko adi fo neddo koro ko fiba anni anda fay ko e lewru korko fiba anni ala hor o kaado korko non fiba ko hakkunde ma e allah an ko gollal ngal gondata hakkunde ma e allah kadi ko farilla ba Allah farle douma ana horema caggal ne gonda neddo kellifaado sab korko ene jogi hen yimbe ne kora taw ka tatawuan ben kellifaaka neddo caggal de neddo hellifaaka den korko waddi dum korko ko waddi ma a hoori lewru korko ndu podda ko jogade jikko modde ko aji fof
sa tawi ka fenannodo goppa fenane tay ka gujjannodo goppa nguyka sa tawi ka toñannodo goppa toñange tay ka jettannodo jawdi janandi goppa jettudi jawdi janandi sa tawi ka an hore maada a julotaano teddina julde e waktuuji e dental dido jikkuuji neddo ina foti sif tawi a sakkotono kibbina ka cakkotoda sa tawi a naflataano cofta pellita naflude tawi kadi a jangataan alquran jikkoda yetta alquran haysina awawa kam jahata neddo bawdo haysina ni jangamma wala jangimma haysina ko cimoje lesde ani horema janga dum etta wawde jangudum bele taw hakkundu don e lewru ndudu mayata taw a faggitima annen hunde seeda alquran haysina ko hisbu wala suraji debbini gannanda horema ina wallitma e der dawma alla ina wallitma kadi e der ani horema ko gonda ko dum don takanma jango e jam an andude lewru korkundu won nafore danja yo wala won ko paggitida hen Machallah, ada ni kadi ko kala do ko ko fete bangi neddo fodi jikuraade der lewru korkundu kon woni yimbe kadi ngana da horma ko hillifaabe yontubi horde taw ko julbe kon korta ben kadi be siki won nyaawore debi paddi e ko kala ko ko gonga sifa didi nen don baadiji nen don neddo mo horani taw sellaani wala neddo mo horani taw ko mangu wadi dum nonete ko loore o do non ko neddo tam ngannada horma o horani tan ko bellanteji fitaade makko o rewi beedo on don ko neddo o weta ko kefer ko fasigi tan neddo non so tawi o woni fasigi lewru korka so darima e makko o wanda ko korka e ko wana korka on kam ko fasigi tan dum non kanko e hore makko foti ruttade tubana Allah e nelal mo rutto sab eden gandi kafara lewru korka nyalawmo fuf e lewru korka mo tadda ala amdini kafara mudum ko chapandi jeegom miskina ndokkata askal nyammina dum dum ko nyalawmo goto lewru kor fonda ko e chapandi jeegom nyalawmo mo gannanda horema neddo wada dum kafara lebbi didi shahrayn mutataba'in wala itqu raqabati mu'mina dum woni kafara mudum e joni non so tawi ani horema nyalawmo fu ade limine dum sa jeewi lewru kor ko dum foti ko kafaru jogida edem moli Allah inela dum dum non ko hunde rentetende haysa ada nyama ene jeya e der needi kor so tawi ada nyaba ya suudo jaha cuudo da yimbe horbe wota jidam wala mba sa feññindi ada farno yes yimbe horbe ada hollo dum en anada nyaam wala da yara wala da simmo wala da wada gede ni gannanda horema de kawraade sun won leydele nan do ben don no jogi okubaaji de pawta e neddo mo gannanda horema nyaamde lewru kor wala peññindi nyaamde der lewru kor hakke hurumaaji lewru kor ko dum don neddo ko wasito neddo kellifaado sa woni kellifaado ada foti andude ko Allah waddini e dow maado ko Allah waddi ko duuma ko golla dum korko wana fijirde neddo fotani fijirde dum neddo fotani farne hen ina wada hen gede kantri de gannanda horema wana e jikkuji koro dum non ko woni ko gong se lewru korko dari neddo fof yo rutta faade Allah kadi wadda ada badden dandu e wadde moddi e gollude ko moddi hay sinna Allah hodire duuma en dokken tan yeru joomu ko taw ko debbo mawdo kewdo duubi wala gorko kewdo duubi hay sinno natti wawde hore ina yaltina muddu foti ko sona nyaama foti ko jonchaade bangi waasa wondi e yeso yimbe ina nyaama walla ina holla yimbe kanyum e lewru korka na nyaama dum ala dañi hen baraji an horema hakki tan ko ciurida ko e ko ciudida ko way ko no debbo kadi cibin way ko no debbo ciowido mo hattanani dum do fuf ko hunde ne gannanda horema ko no neddo sagata mo gannanda horema ada waawi ada hattane do hore on waddi ma ko korka sa wadda sa horan ganda an horema da wadi bakkat ka bakkadin dum non neddo bakkadin do ko tumde rutto faata e Allah tuban Allah e nela dum bel Allah ne yafo dum sabo o bakka o non bakkat bo neddo tuubi faade Allah e duude lewru korka sikki ala Allah ko yafoto dum insha Allah taala no kalda ni yo jomiraado subhanahu wa taala yafo en amin ja rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ko fiwti kadi bangi ganda horema korka ka so tawi yawti besiki jul won ko won heblo wala won jangde ne fori jangje so tawi hay sinno korka yawri en fori heddurade dum don to bangé mahrugul bende joomum gila e certude wonden gede aduna wala ko nandi hen wala kadi heblo to fere bangé ngundam tigtig woni dinyang tigtig hol kadi heblo go korka way heblude neddo so tawi korka yawri ere ngandi sikki ala so tawi neddo hori de rewi Allah dewal mu Allah jabaama ma wot ko wayle mudum ma wot kadi mbadi ndi jogoto sabu jul en foti andu so tawi a hori ha Allah jabani mo korka maada so tawi de jarta do nela Allah sallallahu alaihi wasallam wi de saimi farhatan yafrahu bihima korde ina jogi mbelameji didi di beltorto
tout le monde taji de ina welto sababu de taji ciagal dum nyande hawre joomu kadi ina weltoro dum de taji de korko mudum ina weltoro dum sai hawre joomum kadi ina weltoro dum sa tawi no neddo na anda korko ka battine mudum way kono juldine inna salata tanha anil fahsha wal munkar neddo hore mu sa tawi ana hore ma wadanno gedde de modjani ma wayl duttuda duttorda ciagal ganda ko korko gummida surma hatma walla eden ji yimbe hewbe e se lewru korko darima tawa eni simmutono ngoppa ndewa don tan hanti ha ngoppa mutlaqan simmi dum do be do joni korko ka naftibe be gandi kadi nafore korko be gandi fayide korko be gandi kadi kambe be dani baraji gonde ko lewru korko mashallah neddo so tawi ada woni jul ada golla golle modde gandata golle modde de keddima ma walla de battindema ane hore ma ruttade e ko gonnoda ko e dow mum ada gollanno dum dum moddiani batta gollude ko moddi walla sa yi dum kulta gollude dum dum woni maande neddo dewma Allah naftima sa tawi non gol dewma Allah naftima tan ko don si fortoda neddo non ad jewto kala ko badata hakkuna ma e Allah jewto hore ma nyaawto hore ma jewa hudu tolnida ada beto hore ma wana wuppude hore ma tan de wonno Allah tagani men fijindi Allah tagir men ko e dow gonga e fa hasibtum annama khalaqnakum abada wa annakum ila la turja'un fa ta'ala Allahu al-malik haq tuare Allah kanyum tagirani men fiji tagirani men kadi fijindi kadi tagirani men pour yim pijin o tagir men ko e dow gonga ye en dawmo wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'buduni hay sin yimbe be fo tagore ne fof be dendi o be ngofa Allah kambe pop ala ustata ilamu Allah haytan kambe fof so be dendi o be dewa Allah kambe pop beedata ilamu Allah haydar dum non ko dewata ko Allah ko an nafata ko dewata ko Allah ko an kadi naftorto dum aduna e lakar dum non so tawi neddo ne rewa Allah ko faati ko wayno korko fittanama ko adi fof tuuyoji ma kelat sabu sen ewi joni e der yeru ne laadal Allah sallallahu alaihi wasallam wi ya ma'shara sabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj wa illa falyusum do o rokkata yeru ko sagata gorko ada foti an a foti reste tuuyoji ada wonde hen a ala ka ndesirda pour helde tuuyoji maadi holko batta ko kora sa hori tan en tuuyoji maada firti dum an hore maada sa tawi a feldi ciado hore ko gonga e ma a rewata Allah gonga e maada challi ko da juulaya paya jama ada golla ko moddi ada bada ko ada kadi ada ustu dum en hela tuuyema ha laaba mashallah ko dum woni ka naftat mako ko dum kadi woni nafor sen ƴewi ciagatagal e sukcukagon way hewde dolni sa tawi joomu itta ma tuuyoji mu fu Allah itti dum eden gandi lewru korko ko korko ko hunde mawnden fi mashallah ko kala do ko fewti kadi anatini sifaji ha de binnade namdal min maraw jeegi bi wengal ko fewti ko kala ko bangi ngartam dam neddo hebar ha andatigi wonde korko mum kaado kam jabaama sababu bonde wonko pudda naaden ni o pul wonen gede pankar keedo jum wadanno natta reftay lawol jomiral subhanahu wa ta'ala holnen andirti hebi resultat dudo lewru teddun ay sikke ala sa tawi neddo e hore mu an ado horanno de gandirta korko ka naftima ko kono biirunomi an hore ma ko tuubaade duttuda e Allah ina laadum taw ala gollanno gede peewani walla kadi jogada nimsa yewa korkoji jawtudi di bela ada horannudi ala hortano ada rewteno mbada fere kebbitudadi koraadi walla ada rewteno waktuuji a juulataanudi mbada fere yewa di waktuuji mbatta juulde di ada juula ni sifa no gannanda horema ina hala shereena andi dum su joomu namni ma andu dum don woni ko nedda naftata horemu ganda korko ka marki e maada naftima kala korko naftowo ne ko kala ko moddi ada gollanno beyta dum walla a gollatan dum hanti batta gollude ko moddi dum ina jeya e sifaji di gannanda horema neddo korowo en anda kaado korko naftidu kadi jododa hitande han arta wuuri ada wuuri ay ina yimbe horanno mayi tawtarako taw walla neddo jiddo horde bawnodo korko natti wawde dum do fuf ina takma an waccade horema pour wade no moddi e gollude ko moddi sa tawi non ayi dum ha agasini an horema foti heñitade tubuna Allah e melal duttuda e Allah sa ruttima e Allah tan
tawa Allah yesama do machallah ko kalda kay ko fiyote odon fonno adan joni yimbe nguri e der aduno ha tengti der do e leddi min Mauritani ko wiete ko mboros covid-19 wala coronavirus en haale e der leddi ndi kadi do saha jon gonden keri leddi Mauritani hakumi leddi Senegal leddi Mali ko nandi hen gananda hore ma jidnobe yawdirano jamma nyalam sube ki din keri uddam kadi mi sigi gongo dini o haali hen ko fiyote so tawi gonden gere kebi rendo holno jomi puri tambulado men kadi en ndi sa fo dadibe de di mon ko wite go gila mintere be gendarme be police be ko nandi hen ad mbade hen darde fatam lami won ma won hande lebbi joom men ko rani hay galle mi won be keetane ladde tula hela holko way jenginde julbe o do sa ey ko kalda ko ko hunde mojjeren fiwi asiftinori do sab sikka ala eden gandi e den ka fittandu dum ko Allah adi dum halande meden rende fittandu dum ko hunde waddinde en neddo e الوقايه خير من العلاج دنداد بودي سفرات ا ستاوي ان جيوي هاندي ا در بيبي ليدي دي ادن نياغو الله تيدوبي تيدوبي كامبي ييمبي سوكا بيبي من داريبي ان ديانان من كير ليدي يو الله رينبي كامبي دوكتريبي من داريبي بي كادينا مبالنديرا ييمبي بي يو الله وات دينكم امين رينابي كامبي فوف سيكي الا ام دو كو هوندي نلا الله صلى الله عليه وسلم يمير شرين يمير دو اودودي كيري sabo en jangin on wodi Umar ibn Khattab meedin ummaade ina fay sham hawru wabaan woni to woni sham ndew bari haw batti wodi gardo e makko sabo wiimo an non Umar to paaden to mi nani mboros nanton wi mboros nanton o yimbe hewbe mayitun be darti o yo lapsin be lapsin di laaba mboros nanton be darti o wi joni non batten o noddi yimbe dental makko seta makko be wonduno dum wadi disnaade moddi o wi dum en onon de en nani waba nan toyet joni holko kaldon ko batten wodi hen wiibe joni kay jehen tan jottoyden tan wodi wiibe ala duttoden be lurde o noddi muhajir ben kadi ko non joni o felliti kanko ettude decision makko o wi kanko hore makko kanko de ko do o ruttorto o daaji do ko do no ruttorto e wodi biido mba an Umar ani ada dogo hoddir Allah wi ebe dogo hoddir Allah faade hoddir Allah dum ko rentade sabo sikki ala enen ko ko be badi ko ko laamu golli ko e ko darani ko dum ko e diine jeya sabo ko e rende fittandu sabo sa halko di fittandu wala wardi dum dum ko joomiral adi haddi dum jettudi fittandu beddada dum e ko halkata dum dum ko hunde bon kadi an hore maada al ande do wonde boros a fotani yaade hay nokku podda ko jodaade do gonda do ha taweda do denada sabo kala de da fer ha laynuda rafi o andu ane hore maada ada jeya e yimbe bakkadinde a wadi bakkar burdo mawnude neddo non se bakkadini ina andi sa wari fittal ko bakkat won non sabo ko Allah wadi denka yamiri denka yamiri pittal di yode denne dum non denka kan don non sa tawi Allah yamiri yen den pittali meden bibbe leedi men na darina balla meden poddon ko enen fo wallude ko ne kadi machallah oustaz ba min jidan darsi dem sababu ne ngandi hojumaaji en pamdi kadi yawtande hangal ari cirsirtidi mum be batti baaji men wonde hojumaaji kuubi kon ko wona dum ko tan mbaawa waynoraade kadi hollude jubbe kadi be sik hol jammaaji wonno pour sifraade parce que on wiobe nyalawmaaji no min ciforni so jamma ari min paatay jikkuuji jaybe jengjembe dum kadi holno dum gonga tigiri kala ko gong lewru kork jamma e nyalaw fu podda wonde koy dewal Allah hatinte jammo so tawi Allah wadi a humtima a juli futur a arti galma fofto sed pay a tarawi sa juli tarawi sirtuma joni no baden ni o do periode kam neddo buri handi rewde Allah sab joni hay ambutiage bado e der jumaaji den e lewru kork dum do joni ko hatta sa juli arba julde e der galma mbala nafilde janga alquran ko dum buri mojjir ko basi tomi yobe goppu cangarte e der lewru kork yobe dento e lewru kork be tinno e dewe mabbe Allah e der galleji mabbe sab hay suudu ma de kodda ina setton ma nyande yowmal qiyam a fatani wad nela Allah sallallahu alaihi wasallam wi la ta'alu buyutkum ka quburikum wata mbade ciudi mon komno qabriji mon qabri rewata ke genal rewata ke Allah maybe be leddi tonu goble mabbe hay ngor ummata ko no juula o wi dente wadde ciudi mon komno goble mon ni goble mon woni qabriji mon dum non suudu podda ka rewde Allah sab suudu ndu nyande yowmal qiyam and setto e neddo ko rewat ko Allah dum non neddo yo teddin dewal mum Allah ha tengte ndudo basito mi yimbe be e der lewru korke ko yo neddo tin usta cangarte anda ka dewal Allah jangude alquran
wadde istighfar tubande Allah e nelaadum falyatanafisul mutanafisun yimbe badda ada e moddere Allah e gollude ko moddi faade e duudo lewru ko dum do jidmi wasiyade yimbe be e julbe be e dum non ko dum don woni wasiyam kam burde tentude a jaram Muhammadu Saidu Balolido Sirajuddin mo gananda horma kanko ni almami juma tun solib kadi ko horejo janginobe duude guraani wonde kadi mawdo fedde almami be futan ko be wonde do e lamorgo min knockshot kanko non kanko badde de do yewtere fatam lamir o yewrini men do kadi fannuji kewdi gananda horma ni poti wurede der korka kadi honum neddo mo nyambaten tungal gal men nelal mo jame kisal goni mum kadi holno wurdno e der ondo sa wolti kadi e wodo sa hande mo gonde eden guro do boros bitedo covid 19 holno porden wundirde masdaji julbe kuri wundirde der odo sa kona dum ko non dusi men der dedo yewtere ha yibbi no foti yaron ni ko cameraman men Abou Gueye e Sidat Hamad e wonde to bangue dande ro ko Cheikh Tourade réalisatrice on ko Oumu Kelzum bandiraɓe musidɓe tedde arno heble mon ndeɗo yewtere ko musidɗo mon Amadou Samba Diop ha yontere aro e fannu goɗɗo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama kala ko woni hen ko fewi ummori koto jabbaru ko o ñim fof koto yam ummori on jarama